o salmini sehel makko giɗo makko halifa makko Mouhamadou Bachirou Camara. onon gandi kam Ifra Mamoudou so ya baabite ko président o salmini Ifra Mamoudou o salmini bamen Amadou Ndaw o salmini honorable député Bayram Kane o salmini haut conseiller des collectivités territoriales Yumba Ba kumulɓe ɓiɓe goto tan gangellaɓe debbo en gorka en suka en e mawɗo en oɗo fof salmini on o wi kadi gandon koye coalition ɓe gari takku wallu Sénégal PDS ene naati hen partiji goɗɗi kadi ene naati hen o wi aɗan noon ko tanɗo suuji gonno ɗo alhamdulillah rabbil alamina fo wonti lawol gotol wonti lappol gotol o waɗi hen profité pour yettude e salminde la sénatrice Kadiatou Diagne Ba gandi fulɓe ɓaddu ɗon pamon noon kala responsable politique jeeyani oɗo coalition takku wallu salminama o wi garal mabɓe ɗo hande ko formalité aten ko salminde tan e juurade kono wona victoire kay koko heeɓa so tawi Allah yi oɗo public ko woni ɗo hande oɗo ñalawma ko lore ngal ɗo digaral ko a andon kam hande kala mo jeeyaka e ngal ɗo dental kadi yi ko yiiɗo ko gandon kam o kam ɗoygol alana ɗum bandiraɓe mbatta haqqillaji noon won précision goto mo yiɗi andude won précision woni labbinde yimɓeɓe won gueɗel goto ngel yiɗi labbinde yimɓe ɗum noon mbettitno kon kadi ɗon faamo ko halte o wi won aroɓe ne cotta koɓɓol mumen tan ko gara e gotolen Amadou Ba ɗum noon ko fuuti ene ƴeewa ɓurtude yimɓe paamon noon ɗo ko département de Kanel gandon ene woodi candidat ji golenteji candidat ji ɓurɗe hen anderi ndi ko Hammadou Dieng to Kanel ko Amadou Samba Kane to Hammadou Hunare ko Tawri Diaro weedu Bosiyaɓe gandon kam hay so goɗɗi cogoseɗe gooni kono ko ɓeeɗo ɓuri wonde dow o wii oɗon gandi kamɓe ɓe jiiɗa haalan ɗon candidat ji maɓɓe ɓe gara kaɓe corno sabu soɓe mbi candidat ɓe ko Hammadou Dieng candidat ɓe ko Amadou Samba Kane candidat ɓe ko Tawri Dia holko moddori Hammadou Dieng holko moddori Amadou Samba Kane kono noon ɓawi jiɗaɓe to wonɓe présenté haɓe gandi so wiyama Hammadou Dieng mo andaka ɗo e Kanel soko waɗe Tawri Dia ɗum kay haalala nden noon ɓe jaɓata haalde ɗum ɓe mbiyata ko Amadou Ba o wi poussé no fitere ha laaɓa candidat tati faye tabal Tawri Dia faye tabal Hammadou Dieng faye tabal Amadou Samba Kane faye tabal min jeyama oɗon jaamu gella oɗon Kanel naɓe ñaama holmo cuɓor ɗon o wi paamon hande wona élection Amadou Ba élection Amadou Ba o sowa yontu so tawi on élection yonti enen fof eɗen mbawi tattade ngal ɗo digiral ƴeewen taw ko kanko woni meilleur candidat pour fulɓe so tawi kanko woni meilleur candidat enen fof ndeɗen gotnamo non kono noon
paame e soyete toon hande nde ko candidat département Ngoranté ko tagi ɓe kalta haala département o haɓe ngara ɓe mbiyonde Amadou Ba yo wotere sinnaɓe kolɗo kandaji mabɓe ɗi ɓe mbiyata ko Hammady Sy ɓe mbiyata ko Amadou Samba Kane kono ko kolaɗi ɓen ɗum noon il faut laaɓe koye mon e il faut ɗum leera oyi kala garɗo wiyo wolde Amadou Ba ko bandiraɗo on so tawi noon no waɗa Amadou Ba yettima min mofnomo hande ko département wodate Daouda Diallo aussi ko bandiraɗo ɗo e département kenen o yiɗi wiide on on campagne ɓe jiiɗa nande ko Daouda Dia fawaɗo ko Amadou Samba Kane fawaɗo ko Hammady Sall fawaɗo sabu haɓe dañi ɓen gandani hay gandin o wi so tawi tan laaɓi e kandeɗeɓe koye mon wattat ɗo henne ko Daouda Dia Hammady Sall Amadou Samba Kane so tawi ɗum laaɓe koye mon laaɓi togo ngo sugo kam yawon gara guila 10 heures sama dokkama résultat maɓɓe ko ɓuri laaɓde ko gande naaɓe hande maire mo commune mo Hokkojere weltinimo o wi nde nani mobilisation hande mo mbaɗɗono haɓe joguino 2 étapes ɗiɓe ponno wadde kono ɓe mbaɗi annulé ces 2 étapes ha jango pour que tout simplement ɓe garaɓe ko waɗa mobilisation gandiro mbeɗa tan ko mobilisation fusaji ngalɗo kam kañƴe ne jari ɗum résultat mon ne jari ɗum wuuro mon ne jari ɗum sabu mo fo kadi noɓe mbeɗe jigiral hene oy kadi on jii kamɓe fo e jogade surcharge emploi surchargé koyɓe kollaɗe kañe nde wanno koɓe jiiɗo ko ene yeeda hakkillaji kadi ɗum kadi no wallirde paamon noon responsable uji mon debbo e gorko e suka e mawɗo kamɓe fof ɓe jarnimon kadi kala garɗo ɗo e kadi mo Allah hokkade sens arde o dendagal gamin fof no fotirno kamɓe fof ɓe jarnama o wi gattane woore he o wi ñande sappo e jeeɗiɗi eɗen dañi ni combat kam alani wawi dañguel o wi ñande 17 novembre dimanche garono o so combat ne woni wene baɗɗo goɗɗo kono jande kam combat tan o onin kanko yeedo jippe ore ako hande ko yiiɗo e gandel ko oy kanko wi ko combat o kasi kadi wadde combat o kasi ko heddi ko halfirno tan ñalamo tissoto ñande sappo jeeɗiɗi dimanche garoɗo o wi yon ngallu wonɓe jiiɗa mboot hen no jiɗirɗen ni ko hetti ko noon ha ɗo no gaɓu soɗana rewɓe sabu rewɓe ko kañumen kewi wiide hamin ndema hamin guppa hamin bandani ko ndera ko goto tinnoɗa e noon kala ko nanɗum ɗon goppe jewono école goroɗo ha heewa jawata daño law ɓeɓe wone foɓere jitta so tawi noon yahaka law so tawi woni 18 heures pile ngam ɗon ɗum jaɓeɗe fof gudda hen ɗum il faut ndenon ɗum bureau udditto ko 8 heures fermata ko 18 heures so jiiɗa wawde wonde gareno jiɗen ko avant 4 heures tawa résultat o laaɓi so tawi noon ɗum ɓenni o arta noon e doléance uji sukaɓe ɗum ɗon o wi kanko o wi ɗum téléphone uji kewani fewi o wi ɓe kaali ko ɓeydude ɓaɗe min terrain maɓɓe o wi ɗum kam omo yaade à 100% pour faye programme sport
o wi paamon kam ko ngal tabale woni sabu ɓeɗen maha tereje gulɗe o wi kam mahoɓe teere so mbema ɓeydu miri mbemara france o wi kam paamon mbiyen tan Allah newriɗi o yetti noon onon gandi doole ndimo ko ndiyam doole élection ɓe rewɓe élection ɓe tama rewɓe o wi rewɓe Allah e maɓɓe yidde dañde e wonde ɓe dañi gese maɓɓe e ɓeɗe cippele dañde machine o wi kamko participation mo addi o o hollude on tan omo yaade tabbal rewɓe kanngel laaɓe o wi kanko omo yaadi o wi kanko o kala dallunomo omo anndi kanko omo yaade ndema 100%. kala tumomo partenaire makko o wi kanko omo anndi fuuta paamol noon laawol konngol ala e développement tawona e ndema o wi développement fuuta kono obligatoirement ko e ndema ɗum noon so tawi rewɓe kanngel laaɓe ene ngari teene ɗiɗi remde kamɓene ɓe jii donkaani wallude ɗumen ɓe nduusu ɗumen haa jetto e faadare mum nde Allah walli Allah walli Allah walli o wi onon deftima konngol ɓe tous les électeurs oɗo fof o jaardimon kadi haallaji ngari jafi dewi lawol Allah wayɗum kala deftiru konngol jiɗɗa tan ko waawa ɗon seeɗa o kono noon ma nangono yimɓe galti seeɗa on toso barkel e barkaru e huunde waali jan tan e ɓeɗe ndenndi toon haɓe mbaɗi mitin mawɗo gila destitere ɓen toon taw mitino gasi heewde toon haa koɓe naatata ganngel ko o wi haa jooni nde dernier orateur o haalata ono raawlo o conseil de collectivité territorial madame Youma Ba e ndeer on saaga responsable toon o hono tawde tembele ene noddata ni est ce que o gaynade ganngel o wi fitti kam toon fuɗɗiino ɓen puɗɗiino heppude haɓe jiɗi yittawno kadi ɓe ɓooyi heen ɓe puɗɗima tampude o kono so tawi wonaano ɗum koma mbiyo min tan min nettiri o jeehe on mbayni on